Hannde dimanche 7 juillet 2027, min salminii mo bee ka woniri ɗon. Haray lan ƴettude ɗo konngol fii yewtugol seeɗa fii UFDG. Menen, men mantoray mawɓe amen ɓen. Parce que menen ko men ne'iraa wowla hunna, hunnugol aadi. Si men ƴettanii goɗɗo engagement, ko ɗon men wonata, men jokka ko men engagé kon, haa men heɓa ko men faalaa kon. UFDG, men ƴettaniino UFDG engagement depuis longtemps, men jokkay haa Cellou Dalein laamoo, ɓe golla leydi ndin, Guinéen fof weltoo. Ayɓe e yiɓɓe fof weltoo. Mo bee inna e jaka, sinda si ɗum ɗo yaawuno. Tellement ko ɓe gollata leydi ndin. Meɗen hoolii ɓe, ko fii ɗum men jokkiri El Hadj Cellou Dalein Diallo. Menen hari men anndaa ɓe. Mais ko réalisation ji ɗi ɓe waɗi ɓen, ɓe waɗi ɗin fewndo ko ɓe wonnoo ka différents postes ministériels, ko ɗin men yi'i. E ko ɓe jokki kon, cohérence mo ɓe jokki kon, fii combat démocratique on, gila président Cellou Dalein fuɗɗi waɗde politique, ko laawol gootol ɓe jokki. Ko combatugol fii yo démocratie ñiiɓu ka men Lagine ɗo. Hay nde wootere ɓe yiltoraali ɓaawo ɓaawo. Hay nde wootere ɓe sanzaali ɓe tawtoy wonɗo e bonnugol. Hay nde wootere ɓe wullinaali ɗo miskiino. Ko sabu ɗum men jokkiri. Meɗen hooli si El Hadj Cellou Dalein Diallo laamike Lagine, ɓe fonnay leydi ndin fof, ɓe développay leydi ndin. Justice waɗay, ɓuttu waɗay. So nani ɓuttu, ko si tawi justice no woodi. Ko sabu ɗum men jokkiri. Menen non, ko ɗum mi inni, men hunnay aadi. Ba ɓe innay dimo ko konngol. Piiji buy no feƴƴude fewndo ɗo UFDG, feƴƴa fewndo président Cellou Dalein, yimɓe o no wolde haalaaji ko wowli o, laamu no waɗde ko waɗi o. Ɓe laamu ngun, heureusement, Allah walli en, ɓe suuɗaali en honno ɓe faala. Ɓe militaire ɓe ɗo gila ɓe ari, ɓe holliino en ko laaɓi poy, ɓe yiɗaa UFDG, ɓe yiɗaa Cellou Dalein Diallo. On anndi ko so tawi goɗɗo bannaniima, o jalaniima, o faaminaniima ko onon wondi haa à la dernière minute o waylitii, o bonnaniima, ko on ɗon ɓuri mettude gerdude. Kono si goɗɗo arii, o laamike, o holli aduna Allah on fof, o yiɗaama, o yiɗaa ɓe wonduɗaa ɓe, o yiɗaa parti politique ma on, mo faalaa rewde rewete ɗon fof, fii wota wonu ka course, fii wota laamu leydi ndi. O holli ɗum ɗon aduna on fof, o yi'i. On anndi ɗon hannde kadi ko e ma an woni. Parce que haray a anndi kon to fewta, a anndi a yiɗaaka, a anndi hiɗa combatteede. Awa haray enen UFDG fof, mo bee no anndi ko fewndi, hiɗen anndi ɓe yiɗaa en, ɓe faalanaaki en laamu, hiɓe combatude en. Ko ɗo non ɓuraten wakkilagol. Parce que woɓɓe no yiide fewndo ɗo ɓe inna satti, annda ko si satti non hoya, sattata haa satta ko yo sattu haa hoya. Ɗon ka wonɗen ɗo, woɓɓe no jiɓi anndude e kon to fewndi ɗen, kon no fewndo ɓen, ɓe jaɓaali président Cellou Dalein recense o, UFDG congrès men o, ministère de l'administration inni yo reporté, yo bousculer ɗen nokkeeli ɗin fof, harcèlement judiciaire, piiji ɗin fof no fewti président men, fof no taƴi, ɓuri ɓe perdi espoir. Kono ko mi anndinta yimɓe non, no ara saayiji ko tawata ko citoyen ɓe laamaaɓe ɓen perdi espoir, hara mo bee no inna hannde kadi lanni mo bee taƴi, ko ɗon Allah wallata. Gooto yeggutu ɗum. Allah wallay en. Président Cellou Dalein, kala ko ɓe waɗi ɗo, ko ɓe rewi reweteeɓe ɓen fof fii empêchugol ɓe, ɓe laamoto Lagine si Allah jaɓi. Ɗum ɗon non en jokkay combat men on. Wakkiloɗen mo bee wakkiloo e yeru ko mari feere kon. Wakkiloo e yeru ko mari feere kon haa Allah walla en. Kono Allah walla en. Jogitoɗen ɗon ka jogiɗen ɗon ɗi duuɓi, duuɓi, duuɓi ɗi waɗɗen o combat ɗo. Hiɗen jooɗii, hiɗen inna moƴƴa, hiɗen jooɗii, hiɗen inna, ɓay hiɗen anndi ko goonga, président Cellou Dalein ko aade moƴƴo, waawɗo fewnude Lagine, waawɗo gollude Lagine, fotindinna ɓiɓɓe Lagine ɓen fof. Duuɓi, duuɓi ɗen yimɓe, ko hiɗen waccude ɓe. Wonaa en aru haa fii ka satti ɗo, tewtoɗen wonɓe yi'ude jawle no sendee, miilee fii otooje, miilee fii décret ji, miilee fii poste ji, accita ko jokkunoo gaa e nder duuɓi, duuɓi, accita ko waccunoo président Cellou Dalein e nder duuɓi, duuɓi, Yaha jokka yimɓe ɓe o wonno génocide e nder duuɓi duuɓi, inna ɓe moƴƴa, inna ɓe waray, inna ɓe janfoto, tawata ko ya accu ɗum ɓe ɓe wonnoɗa e wattude ɗo, yaha tawtoya ɓe ɓe wonnoɗa e combatude, ɓe ɓe wonnoɗa e wowlde ko wowlɗa o. Hannde noon, ɓay ɗa tanƴini, peut-être hara ɗa sikkude hara présidentielle dalen hannde kadi laamotaako. Inna, a, min jooni yo mi accitu ɗum ɗo, mi yaha mi ɗaɓɓoya ka mi wuura. Ɗum no hersinani tagaaɗo. Si a jokkondiri e goɗɗo, hiɗa hooli mo feewi, ɗa hooli mo moƴƴi, ɗa hooli mo gayna fii leydi ndin fof. A jokki en duuɓi duuɓi, a watti mo duuɓi duuɓi. Yahi haa fii satti ma, a yii woɓɓe goo no senndude toon geɓe. An inna ko ya accu ɗo mo jokkunoɗaa, yaha wattugol ɓe ɓe wonnoɗaa combatugol ɗo. Ɗum haray a alaa konngol. Minen noon ko men ne'ira, men inna dimo ko konngol, bare ko sayre, nagge ko ɓoggol. Haray minen ko men rimɓe, ka men faminoo ɗon, men inni ko président Cellou Dalein Diallo men jokki, men inni ko UFDG men jokki. Ko ɗon men wonata haa Allah walla en, président Cellou Dalein laamoo la Guinée, o golla leydi ndi. Tawi to bonnu ɓernde mum. Ko ɓe woni waɗde ɗo fof, c'est vrai, ɓe jogii Pinka, ɓe jogii Banque Centrale, ɓe jogii jawle, yimɓe no accude ɓe yaara toon o fee fajike. Ko Allah anndi ko arata. Wota gooto taƴo en gañoto si Allah jaɓi. Ɓe waɗi ɗum ɗo ko hoore mum, maandito nde ñalaande mo woɓɓe ñande goo en fillondiroyay, haray président Cellou Dalein no jooɗi seekotoya si Allah jaɓi. Mi salminii on ɓen ɗo.